Ilayhi, ko faade ka makko, yuraddu, woni ko ruttete, ilmu sa'ati, gandal andugol fii darngal. Kala landaaɗo fii darngal, yo wii ko Allah andi, ko Allah jonnitete ngal gandal ɗon. Hay nelaaɗo jonnitetaake ɗum. Wa ma takhruju, yaltata, min samaratin, immorde e ɓiɓɓe leɗɗe, min akmamiha, iwa ka nder cuume mu'um. He? Alaa hay nenndiire, alaa hay abbere kono yalta iwa ka nder cuume mum, iwa ka nder foronji mu'um. Wa ma tahmilu, reedata, min unsa, immorde e deye. Wala tada'u, ngel jibinta, ɗiɗo tati kala. Huunde alaa ko waɗata illa bi ilmihi, so wonaa ko e gandal makko. Na fere ma fii ko wiyetee darngal kañum. Wa yawma yunadihim, ñande kanko Allah o noddoyi ɓe, o lanndo ɓe, o inna, "Ayna shuraka'i, kon ton kafidiɗɗi an ɗin?" Qaalu, ɓe inna, "Aadannaka, min mooloriima, ma minna, alaa e amen, min shahidin, immorde e seeditiiɗo wonde meɗen rewayno goɗɗum si wonaa an." Wa dalla, majji, anhum, e maɓɓe, ma kanu, kon ko ɓe laati, yad'una, hiɓe rewa, min qabilu, ko adii, wa zannu, ɓe fellita, ma lahum, alanaa ɓe, min mahisin, immorde e daɗirgal hannde. La yas'amul insanu, o neɗɗo no men yeeri mo ni, o aamataa kanko few, o raɓɓinɗinotaako. Kanko neɗɗo on, o aamataa, o raɓɓinɗintaako min du'aa'il khayri, immorde e toragol ko moƴƴi. Moƴƴereeji ɗin non ɗuuɗiri, wo no ɗuuɗiri, o aamataa, imo toroo tun, himo ɓeyda tun. Wa idha massahu sharru, si bone on meemii mo, fa ya'usun, o wona taƴiiɗo. A, ko ɗum ɗon metti men. Qanutun, o wona taƴiiɗo, fa ya'usun, o wona, bi maana muniiɗo, taƴiiɗo, qanutun, taƴiiɗo e yurmeende Allah nden. A sikkay haa hannde moƴƴere heɓaali mo, ko ɗum ɗon woni ko boni kon. Wala in adaqnahu, wallahi, so tawi woni men meeɗinii mo, rahmatan, yurmeende. Fa yasiru ayisun shay'un, ko o wona ko taƴiiɗo kala huunde e yurmeendeeji Allah ɗin. Wala in adaqnahu, wallahi, si men meeɗinii mo no rahmatun, yurmeende, minna, immorde ka amen ga, min ba'di darra, ɓaawo ka lorra, massathu, meemunoo kamo, min okkori mo jawle e ɓiɓɓe. La yaqulanna, dara, yi'a himo daro, inna hadha li, eɗen hanndi e ɗum ɗo, minen ko bee men heɓa. O yi'a o himo wowla ɗii ɗoo haalaaji. Wa ma azunnu sa'a, wori min miijaa darngal, qa'imatun, ko darotoo ɗum. Mi sikkaa darngal daroto. Mi hoolaaki ɗum. Yi'a himo daro o wowla ɗum ɗo, bewa, hattirde e bewgol. Mi sikkaa darngal qa'imatan ko darotoo ɗum. Wala in ruji'tu, wallahi si mi ruttaama ila rabbi, mi nattaama ka Joomi an, inna li, haray hino woodani, la indahu, ka makko, lal husna, moƴƴere. O fene. Allah daali, "Falanunabbi'anna alladhina", wallahi min humpitay ɓen, kafaru, yedde ɓe, bima amilu, sabu ko ɓe golli kon. "Wala nudiqannahum", wallahi min meeɗitay ɓe, min adabin, immorde lette, ghalizin, tekkuɗe. Wa idha an'amna, si min neemini, alal insani, e dow neɗɗo, a'rada, o ɗurno, wa na'a, o pooɗa, bi janibi, leggal daande makko ngal, o bunga, o manto, o faamina ko wakkilaare makko. Wa idha massahu sharru, si bone on meemoyii mo, fa du du'aa'in, ta non ko o jon du'aa, hannde kadi ka o yi'a o mo toroo du'aa, miɗo torii du'aa ɗon, fewndo ɗo alaa wo no waa. Aridin, hara ko lerkitiiɗo, yurminkiniiɗo. A neɗɗo on, ko yo wonu torotooɗo du'aa fewndo yaaji, wona torotooɗo du'aa fewndo faaɗi, fewndo hoyi e fewndo satti. Ko ɗum si wona jaabinanteeɗo. Qul ara'aytum, yeetee lan, in kana, si laatike, min indillahi, nde deftere ka Allah iwde, thumma kafartum bihi, onon non on yeddii nde, ko honno waɗaton? Man adallu, alaa majjuɗo, mimman huwa, haa hetti on mo kañum, fi shiqaqin, himo e nder luutondiral, mo luutondiri e Qur'an, bi maana ba'idin, woɗɗondiri e Qur'an. Sanurihim, aray men holla ɓe, ayatina, aayeeji amen ɗin, fil afaqi, ka tatteeji, ka tatteeji, ko wiyetee ka tatteeji, bi maana ko hella ka funnaange, ko ton wiyetee tatteeji, ka kammu, hella ka funnaange. Wa fi anfusihim, e ka wonkiiji maɓɓe tigi. Men hollay ɓe maandeeji ɗin ka wonkiiji maɓɓe tigi. On yaali ko Allah subhanahu wa ta'ala, maandeeji buy hino yaltude e meɗen enen yimɓe ɓen. Hatta yatabayyana lahum, haa ɓangana ɓe, feeñana ɓe, annahu, no Qur'aan al haqqu, ko nde goonga. Awalam yakfi bi rabbika, e Joomi ma yonaali anndugol fii ɓe, annahu, wonde no kanko, ala kulli shay'in, dow kala nde, shahidun, ko seede. Allah yoni seede. Alaa fahum, innahum, no ɓe, fi miryatin, ɓe woni e nder sikkitaare, min liqa'i rabbihim, immorde e hawroygol e Joomi maɓɓe. Alaa fahum, innahu, no Allah, bi kulli shay'in, e kala huunde, muhitun, ko huuɓutuɗo. Suratu Shura, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Ngol ɗo kadi, ngol fof maggol ko ngol makkiya. Ha mim ayn sin qaf. Hiya sana'u asna biha ala nafsi. Ko piiji mantooreeji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala mantirta e hoore makko. Yuqalu al ha'u hilmuhu. No inne haaw on ko muñal ko Allah muññi kon, wal mimu, mimu on mulkuhu, ko laamu makko, ɗum woni ha mim. Ayn sin qaf on bi maana al ayn ilmuhu, ko gandal makko ngal, al sin sana'uhu, ko mantoore makko nden. Al qafu wal qadhifu qudratihi ala khalqihi, bi maana ko ferotooɗo taaga makko on, doole makko ɗen e hoore tagoore makko nden. Kadhalika, ko no ni, yuhi ilayka, wahaynira faade e ma, wa ila alladhina, o wahayniri, kanko Allah o wahayniri faade e ma, wa ila alladhina, e faade ɓe, min qablika, aditiiɓe ma. Allahu o, Allaajo al-Azizu tedduɗo, al-Hakimu ñeeñuɗo e ñaare makko nden, ko ni o wahayniri e ma, wano o wahaynirno e aditiiɓe ma ɓen. Lahu, kanko wonani ma fi samawati, kon kon ka kammuuli, wa ma fil ardi, kon kon ka leydi, wa huwa al-aliyyu, kanko woni toowɗo on, al-azimu, tedduɗo on. Takadu samawatu, kammuuli ɗin eɓɓi, yatafattarna, nde ɗi feccoto, min fawqihinna, senngo dow majji, wal malaikatu, e malaika ɓen. Sabu kon ɗum kammuuli ɗin eɓɓiri ɗum, bi maana ko an da'aw lirrahmani waladan, ko fii ɓay ɓe ni Allah no mari ɓiɗɗo. Wal malaikatu, ɓe malaikaaɓe wi'aaɓe ko ɓiɓɓe Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim. Ɓe no subbi, no yetta Joomi maɓɓe bimbi e keekeli. Wa yastaghfiruna, ɓe insinano liman fil ardi, hay ɓen wonɓe ka leydi. Ala, faame, inna Allaha, no Allah, huwal ghafuru, kanko woni yaafotooɗo, arrahimu, yurmeteeɗo. Si wonaa ɗum, goɗɗo waawataa wiide Allah no mari ɓiɗɗo, on wuura ka hoore leydi ɗo e jam. Kono Allah ko yaafotooɗo, kanko kala ko waɗɗaa mo ko jeeye. Walladina, ɓen, ittakhadhu, jogitiiɓe, min duni, ko hewta Allah, awliya, weldiɓɓe. Allahu, Allah, hafizun, ko o reenuɗo, alayhim, e dow maɓɓe. Mo anndi ko ɓe joki kon, bi ma'ana. Wa ma anta, a wonaali, alayhim, e dow maɓɓe, an bi wakilin, ko a ayninaaɗo ɓe. Wa kadhalika, ko no ni, awhayna, mi wahayniri, ilayka, faade e maaɗa, Qur'aana, nde ɗo Alqur'aanaare janngeteende. Arabiyan, e haala arabu, li tundira, fii ya waajorde, ummal qura, yumma ca'e ɗen, bi maana Makka taho. Wa man hawlaha, e ɗen ca'e wonɗe takko Makka, Madina e Taif e non, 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 haa hewti ka me'en Lagine ɗo. Wa tundira, e fii ya waajorde, yawmal jam'i, ñalaande mooɓuru, la rayba fihi, nde sikke alaa e muuɗum. Nden ñande fariqun, fedde goo, fil jannati, ɓe ka aljanna yaarata. Yo Allah waɗ en jeyaaɓe e maɓɓe, enen e durriyaaji men, e yumma men, e ben men. Wa fariqun, fedde goo, fi sa'iri, ka yiite sa'iri yahata. Walaw sha Allah, si Allah no yiɗuno, la ja'alahum, o waɗay ɓe fop, ummatan wahidatan, mofte goote. Walakin, si ko woni, yudkhilu, himo naada, man yasha'u, e nder yurmeende makko, on mo yiɗi naadude, fi rahmati, e nder yurmeende makko nden. Wa zalimuna, tooñooɓe, ma lahum, alanaa ɓe dey, min waliyyin, immorde e giɗo, wala nasirin, wonaa walloowo. Am ittakhadhu, kaa ɓe jogitike, min duni, ko hewta Allah, awliya, weldiɓɓe. Fallahu, ko Allah, huwal waliyyu, kanko woni giɗo on, wa huwa yuhyil mawta, kanko woni wurnitoowo mayɓe ɓen, wa huwa, kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun, ko wowɗo. Wa makhtalaftum, kala ko luutondirɗon, fiihi, e fii muuɗum, ɗum no dagi, o e ɗum no harmi, ɗum no moƴƴi, o e ɗum no boni, kala ko luutondirɗon e muuɗum, wallahi, fahkumuhu ila Allah, haray ñaawre mum nden no ka Qur'aanaare Allah nden. Ɗaɓɓitee tun, on yi'ay. Ɗaɓɓitee tun, on yi'ay. Waɗen Qur'aan ka cuuɗi men, waɗen Qur'aan ka jiibaaji men, waɗen Qur'aan ka ɓerɗe men. Dhalikumullahu, oo ɗoo Allaajo, Rabbi, woni jeyɗo lan, alayhi, min on ɗoo, ka makko tawakkaltu, woni ko mi hoolori, wa ilayhi, ka makko unibu, woni ko mi tuubude mi ruttoo. Fatiru samawati, kanko woni sincuɗo kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Ja'ala lakum, o waɗani, min anfusikum, immorde e wonkiiji mon ɗin, azwajan, ɓeynguuli. Wa minal an'ami, immorde e neemoraaɗi ɗin ton kadi waɗi azwajan, nooneeji, deyun e gorum, saakaari e wiiga, ngaari e ñale. Yadra'ukum, himo taga on, fiihi, e nder ɗum ɗoo. Hannde kadi mumunteeji ɗin hino ɗuuɗa saakito hakkunde ngaari ndin e ñale ngen. Onon kadi hiɗon ɗuuɗa saakito, himo rema on hakkunde gorko on e debbo on. He, laysa kamithlihi shay'un. Sifa Allah alaa hay e huunde. Wallahi sifa Allah alaa. Kala no miijorɗaa Allah no wayi, anndu naa non o wayi. Wa huwa samiu, kanko nanoowo, albasiru, kanko woni yi'oowo. Lahu, kanko waɗani maqalidu samawati, tugaale kammuuli ɗin. Maa ɗum si ɗa faalaa wi'aa ngaluuji kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Kanko jogii, ko mo okkori woo heɓi, yo Allah okkor en. Yabsutu rizqa, himo yaññana arsike, liman yasha, wonande mo yiɗi yaññande, wa yaqdiru, himo faaɗina on mo yiɗi faaɗinande. Innahu, no kanko Allah, bi kulli shay'in, kala huunde, alimun, ko annduɗo. Shara'a lakum, ko kanko shar'inani on, min ad-din, immorde e ka diina, ma wassa bihi, kon ko o wasiyino, ila neeɓi, Nuuhan, annabi Nuuhu, walladi, e nde Qur'aanaare, awhayna, nde men wahayni kadi, ilayka, faade e ma. Wa ma wassayna bihi, e kon ko men wasiyii Ibrahima wa Muusa wa Isa. Ɗum ɗoo fof ko mi inni, ɓee ɗoo fof ko mi haalani ɓe ko huunde wootere. An si ko ni aqimu diina, ñiiɓee e diina kan, wala tatafarraqu fihi, wota on sertu e makka, woni huunde wootere. Kabura, mawnii noon, sattii moƴƴa noon, alal mushrikina, e dow ɓee shirkooɓe, ma tad'uhum ilay, ko ko wonɗaa ɓe noddude e mum. Yo Allah tun rewe, sanamu 360 yo accite, wota shirke, ɗum no satti e maɓɓe. Allahu, ko Allah, le yajtabi, himo suɓoo, ilay, faade e makko, man yasha, mo yiɗi suɓaade. Sabu waɗugol mo nelaaɗo maa waɗugol mo jannguɗo maa waɗugol mo jannoowo. En yettii Allah ko tawata o suɓike en, o waɗi en julɓe. En yettii Allah ko tawata o suɓike en, o waɗi en jannooɓe. Ko ngalu moolanaangu. En torike Allah yo Allah ɓeydan en. Wa yahdi, mo fewna kadi, ilay, faade ka makko, man yunib, kala on tuubuɗo rutti. Wa ma tafarraqu, ɓe sertaali, illa min ba'di ma ja'ahum, so wonaa ɓaawo arde ɓe, al ilmu, ganndal ngal, baghyan, kam bewre, ka ngañanaandi, baynahum, hakkunde maɓɓe, ko on saa'i ɓe serti. Kono walawla kalimatun, so wonaano konngol sabaqat aditinoongol min rabbika immorde ka Joomi ma, wonde ko ɓe wurneteeɓe, ko ɓe nettinanteeɓe, accanteeɓe ila ajalin, haa e lajal musamman wi'aangal, wallahi la qudiya, ñaaweteno baynahum, hakkunde maɓɓe, bi maana Allah warayno ɓe, elminayno ɓe. Kono luuwi laawaaki. Wa inna alladhina, anndee no ɓe, urithul kitaba, roninaaɓe dette ɓe, min ba'dihim, ɓaawo maɓɓe, la fi shakkin, ɓen kadi woni e nder sikkitaare, minhu, fii Qur'an, muribin, haa yanni e sikke ɗen. Falidhalika, ko sabu ka diina ɗo, fad'u, an woni ko noddata yimɓe ɓen e mum. Wastaqim, ñiiɓin, kama umirta, wano yamiriraɗaa non. Wala tattabi, wota jokku, ahwahum, ko welata ɓe kon. Wa qul, wi, amantu, min mi gomɗinii, bima anzalallahu, kon ko Allah jippini, min kitabin, immorde e deftere nde. Wa umirtu, mi yamiraama, li a'dila, nde mi nunɗata kadi, baynakum, hakkunde mon. Allahu rabbuna, kalla woni jeyɗo men on, wa rabbukum, jeyi on onon, hay onon saliiɓe ɓen. Lana a'maluna, hino woodani men joddi golle amen ɗen, wa lakum, no woodani on onon kadi, a'malukum, joddi golle mon ɗen. La hujjata baynana wa baynakum, dalilu wo alaa hakkundeeji meɗen. Allahu, Allah, yajma'u, o mooɓindiroyay, baynana, hakkunde me'en ka darngal, o ñaawa hakkunde meɗen, sabu wa ilayhil masiru, ko faade ka makko kanko Allah woni ruttorde nden. Alladhina, ɓen, yuhajjuna, ɓe no wenja, fillahi, fii Allah, min ba'di mastujiba lahu, ɓaawo o nootaama. Sabu Allah nootaama goy, ko an toni nootaaki mo. Hujjatum, dalil maɓɓe, dahidatun, ko yoosay ɗum, ko muncotoo ɗum. Inda rabbihim, nokka Joomi maɓɓe. Wa alayhim, hino fawi ɓe kadi, woni e hoore maɓɓe, ghadabun, tikkere moolanaande, immorde ka Allah, wa lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Allahu, ko Allah, alladhi, woni o, anzala alkitaba, jippinɗo deftere nden, bil haqqi, sabi goonga, wal mizana, o jippini peesirɗe ɗen. Wa ma yudrika, a anndaa, ya akhi, la'alla sa'ata, no gasa ngal darngal, qaribun, ko ɓattingal. Sabu koni, musiɓɓe julɓe, ñande goɗɗo maayi o, kanko haray darngal daranike mo. Ñande mayɗa o, haray darngal daranike ma. Anndu darngal ko ɗiɗi, ko njanal e tokosal. Darngal tosogal ngal, gooto kala e men ɓaawo maayi surraama, ko tonngi ruuhu watteede o imme o darne e darngal tokosal ngal, ko ɗum woni o lanndete golle makko ɗen, o fuɗɗa hettude petiti njoddi hun, njoddi hun tosokun kun, ko ɓeya gaynude umbutude yaha. En waɗay ɗon darngal tokosal ngal. Darngal njanal ngal habbondiren haa en fooya hen. A anndaa no gasa ngal darngal ko ɓattingal. Ɓa a anndaa ko jooni maayataa ko janngo, a anndaa. An o wonɗo jentaade ɗo, a anndaa si hino muuyaa yaa ɗannin on radio ma, maa yaa ɗannin on téléphone ma, maa yaa ɗannin on ordinateur ma. Hulu Allah tun. Yastajilu biha, hino hawjirde ngal darngal, alladina, ɓen, la yu'minuna biha, taw ɓe gomɗinaa ngal. A anndi, mo anndaa bono ñencayndu sikka ko momore mo makko. Walladina amanu, ɓen gomɗinɓe darngal, kañum anndi fii darngal, mushfiquna minha, kamɓe ɓe huli fii maggal, ma fii moƴƴa non. Kamɓe wa ya'lamuna, ɓe anndi annaha no misal ngal, alhaqqu, ko ngal goonga. Alaa faama, inna alladina, annde no ɓe, yumaruna, wonɓe sikkitaade, fi sa'ati, fii darngal ngal, la fi dalalin, wallahi hiɓe e nder majjere, ba'idin, woɗɗitiinde. Allahu, Allah, latifun, ko o newiiɗo moƴƴa, o mettaa fii bi ibadihi, wonande jiyaaɓe makko ɓen. Yo Allah newinan en okkorgol en jawle, yo Allah newinan en okkorgol en galleeli, yo Allah newinan en fii okkorgol en ngu laamu, yo Allah newinan en denndanangal moƴƴereeji makko ɗin haa naaten aljanna. Yarzuqu, himo arsika, man yashaa, mo yiɗi arsikude, wa huwal qawiyyu, kanko woni dolnuɗo, al azizu, tedduɗo. Man kana, kala laatiiɗo, yuridu harsal akhirati, himo faala baraaji ɗin ka laahara, men okkoray mo, nazid lahu, men yiltoo, men ɓeydana mo, fi harsihi, e nder ngesa makko mban, e nder baraaji makko ɗin. Wa man kana, kala laatiiɗo kadi, yuridu harsa dunya, kanko ko baraaji aduna on ko faala, ko ngesa mban ka aduna woni ko faala, ko baraaji aduna o faala, nu'tihi, men jonnay mo, minha, e muɗum, wa ma lahu, haray non teddungal makko alanaa mo, fil akhirati, ka laahara, min nasibin, immorde e geɓal moƴƴal hay e huunde. Kala ko heɓi ka aduna ɗo ko fow non. Am lahum, kaa hino woodani ɓe woni shuraka'u kafidiɗɗi, shara'u lahu, hara ko ɗin sar'inani ɓe, min ad-diini, e o diina ko ɓe jokki. Ma lam ya'dan bihi Llahu, kon ko tawata Allah yaana, Allah newna yo waɗe. Hara ko ɗin newinani ɓe ɗum? La. Walawla kalimatul fasli, so wonaano konngol senndodirngol ngol goonga e fenaande, winndingol ngol aalegol ka lawhil mahfuz, wonde e ko e nettinanteeɓe haa ka darngal, Allah daali, la qudiya baynahum, lette ɗe ñaaweteno hakkunde maɓɓe. Wa inna zalimina, anndu no tooñooɓe, lahum, no woodani ɓe, adabu, lette, alimun, muusuɗe. Tara zalimina, yiyay tooñooɓe, mushfiqina, hiɓe huli, ma fi mimma kasabu, sabu ko ɓe faggiti kon, tawale wa huwa, ɗe lette, waaqi'un bihim, ɗe yana e hoore maɓɓe. Walladina, ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, ɓe golli golleeli moƴƴi, fi rawdatil jannati, ɓe wona e nder beeli aljanna ɗin. Yo Allah waɗen jeyaaɓe e maɓɓe, lahum, no woodani ɓe, ma yasha'una, kala ko ɓe faaletee kon, inda rabbihim, nokku ka Joomi maɓɓe. Dalika, ɗum ɗo, huwal fadlu, woni malal, woni ɓural, al kabiru, mawnungal ngal. Dalika, ɗum ɗo, Alladi woni ɗum yubashiru llahu, bi maana ko aljanna ɗo, ko ngal ɓural ɗo woni ngal yubashiru llahu, ngal Allah weltinirta ibadahu, jeya makko, alladina ɓen amanu, gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi. Qul, wi, la as'alukum, mi landaaki on, alayhi, ko min on waajaade kon, ajran, joddi, illa al mawaddata, so wonaa ɗaɓɓugol giggol weldigal, fil qurba, e ɓattondiral hakkundeeji men. Wa man yaqtarif hasanatan, kala faggitiiɗo moƴƴere, nazid lahu, min ɓeydanay mo, fiha, e moƴƴere nden, husnan, moƴƴere kadi. Inna Allaha, nden Allah, ghafurun, ko yaafatooɗo, shakurun, yettiniiɗo. Am yaquluna, ka ɓe no suusi wiide, iftara, wonde a fefinde Qur'aana ala Allahi, liɓɗa e hoore Allah, kadiban, penale. Ka ɓe no waawi wiide a taƴa en penale, liɓa e hoore Allah. Ɓe wowli pellet, ɓe wowli. Fa in yasha illahu, si Allah no yiɗi, yahtim, o montay, o fermay, ala qalbika, Qur'aanaare nden ka hoore ɓernde ma few. O faala, o montay, o notay ka ɓernde ma ta Qur'aan natta. Wa yamhu llahu, Allah hino monta, al batila, meere nden, wa yuhiqqul haqqa, kono himo tabintina goonga kan. Bi kalimati, sabu konnguɗi makko ɗin, innahu, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunndooji ɓerɗe. Wa huwa alladi, kanko Allah woni o, yaqbalu tawbata, mo no jaɓa tuubu, an ibadi, e gaaji yaay makko tuubooɓe ɓen. O yaafu mo, yaafu ani sayyi'ati, gaa e boneeji ɗin fop, si ɓe tuubi. Wa ya'lamu, himo anndi, ma taf'aluna, kon ko on ɗon gollude. Wa yastajibu alladhina, himo jaabinana ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa amilu salihati, golluɓe golleeli moƴƴi, himo nootoo ɓe, jaabinana ɓe du'aaji maɓɓe ɗin, okkora ɓe ko ɓe woni toraade kon fop. Wa yazidum, o yilto, o ɓeydana ɓe, min fadli, immorde e moƴƴere makko nden. Allah ko men wonma toraade kon feendu ɗo e moƴƴereeji aduna e laahara. Allah hiɗa anndi ɗi, wonaa wa si a anndaa ɗi. Allah okkoro men ɗi, newinan men no men hendora ɗi. Ha? Wal kafiruna, heeferaɓe ɓen kañum, lahum, no woodani ɓe, adabun, lette, shadidun, tiiɗuɗe. Walaw basata Allahu rizqa, hara Allah hino yanñayno arsike li ibadi, wonande jeyaaɓe makko ɓe, la bagaw, ɓe bewayno goy, fil ardi, ka leydi. Si tawino kala yanñanaama buy, no woodi si ɓe yanñanaama ɓe beway ka hoore leydi ɗo, ko ɗum hatta o yanñana ɓe. Walakin ko yunazzilu, mo jippina, bi qadarin, eɓɓoore ko faala jippinde, ma yasha'u, embere kon ko yiɗi. Innahu, no Allah, bi ibadi, e jeyaaɓe makko ɓen, khabirun, ko humpitiiɗo fii maɓɓe moƴƴa, basirun, ko sutiiɗo ɓe. Ko kanko imo humpiti ko hombo hanndi e heɓugol, ko hombo hanndi e faɗugol. Kala ko waɗi ko ɗum haani. Wa huwa alladhi, kanko Allah woni o, yunazzilul ghaytha, mo jippina toɓo ngon, min ba'di ma qanatu, ɓaawo kamɓe yimɓe ɓen hari ɓe taƴike. E yurmeende Allah nden, sabu tiiɗugol nguleendi ndin e nduggu ngun e naange ngen, taa ɓe taƴike, o jippina ndiyan ɗan ɗon. Wa yanshuru, mo saakita, rahmatahu, yurmeende makko nden, wa huwal waliyyu, kanko woni giɗo on, alhamidu, yettiniiɗo o. Wa min ayatihi, no jeyaa e maandeeji makko ɗin, khalqu samawati, tagugol kammuuli ɗin, wal ardi, e leydi ndin. Wa ma batha, e kon ko saaki, fihima, e majji, min dabbatin, immorde e memmi toodi. Wa huwa, kanko Allah, ala jam'ihim, e dow mooɓindiroygol ɗum ka darngal, idha yasha, tuma nde o yiɗoyi, qadirun, ko waawɗo, mettanaamo, fiha. Wa ma asabakum, kala ko heɓi on, min musibatin, immorde e masibbooji aduna, wota on tooñu hoore mon, e wota on tooñu Allah, wota on felu goɗɗo. Annde, fellite, fa bima kasabat aydikum, ko sabu ko faggitorɗon kon juuɗe mooɗon ɗen. E hoore ɗum kadi, wa ya'fu an kathir, Allah ino yaafi ko ɓuri ɗuuɗude kon. Kala bone mo arɗon, heɓuɗon, annde wonaa bakkatuuji mon ɗin fow non. Ko seeɗa e bakkatuuji mon ɗin o yoɓi on, mo yaafi on ko ɓuri ɗuuɗude kon, ko yo on faamu ɗum. Wa ma antum, on wonaali, bi mu'jizina, laawotooɓe Allah non, fil ardi, ka leydi. Wa ma lakum, alanaa on, min dunillahi, ko hewta Allah.